Assalamu alaikum bandiraɓe halpularen wiyoɓe mbimi mbimami bisimilla moɗon ɗo e nder télévision moɗon Pindi TV no dañirton ɗum subaka foof tan ɗo e nder Pindi TV oɗon jaada hene Aissata Ndiaye e o mo ganduɗa woni Amadou Moussa Anne e nder émission moɗon mo ganduɗa ma tongan mon kala ko jayndeli ɗi yaltini walla mbiyen roɓɓindu jayndeli hande noon Amadou Moussa haade haydara mi woppanma taw calmodira e bandiraɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aissatu Ndiaye ko adi kala mi salminima en calmini yeɓiyankoɓe ayawu Pindi TV en calminiɓe kadi bismimaɓe kadi e oɗo subaka hande talata. Eyyi caggal ɗum noon Amadou en natatane ɗum ko ganduɗa woni ko jayndeli ɗi tonganen hande subaka o puɗɗore ɗen e ɗum ko ganduɗa woni le témoin. Tigui nde jayde nde ganduɗa ko yaltore kañumne kadi kala subaka ina wayno jayde kame hoore muɗum arti ko toon to ganduɗa ko o woni hono diwan mo Casamance jayde noon holliti wonde ina wayno ko yonti hankkidini walla mbiyen tigui tengti laamu ngu ne wayno yaltini ko ganduɗa ko ɗum woni mbawko muɗum e doole muɗum ko noonne kadi ɓe kolliti wonde ina wayno omo ganduɗa o ko biteɗo hono jagoɗɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe nder leydi Sénégal hono Ali Nguy Ndiaye ko joni tan o yaltini tigui mbadi makko no hannirtani ɗum ɗo noon ko caggal ganduɗa ko woni haaɗide woni manifestation moɓe jinno wadde toon to ɗo e nder leydi men Sénégal ko noonne kadi e nanggal ngal hono gendarmeɓe leydi men Sénégal nangui ɓeɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe mouvement MFDC toon to Casamance ɗum ɗo wanno ko toon to Diouloulou ɓe kolliti noon wonde ene wayno oɗo saaha tan laamu ngu deñi hakkillaji ɓiɓɓe Sénégal naɓe toon to banggue worgo leydi ndi ko noonne omo ganduɗa ko biteɗo Robert Sagna tawi kam woni hoorejo GRPC kañum tigui waɗi jilluɓe ɓe ganduɗa ko moliɓe e ummiɓe toon to Casamance ene payi toon to leydi Gambie. Eyyi jarama caggal ɗum noon ko Rewmi le quotidien. Rewmi quotidien kamne oɗo subaka hande ina wayno ari koko fate banggue gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe mbusuji woni ko wiyete sachet en plastique jayde noon holliti ko natalo mo ganduɗa o ko Abdou Karim Sall jagoɗo kalfinaɗo ko fate banggue taridi hollitama noon wonde laamu ngu tigui gonɗini ko noonne kadi tengtini wasde muɗum tigui wadde gueɗal mantinigal ko yewti ko e haaɗide nde wanno so hadde mbusuji yeyede kame hutorede ɗo nder leydi men Sénégal e nder hen noon omo ganduɗa o ko kanko Abdou Karim Sall holliti wonde mo wat doole makko e peeje makko kame mbawko makko kala ha tigui ɗiɗon sachet plastique nata tigui hutorede ɗo nder leydi men Sénégal so tawi noon koto banggue ɓeeto hollitama e nder ha joni ñalawma kala fodde ujunnaje walla mbiyen fodde million ngaji 5 tawi ko mbus ina hutore ɗo e nder leydi men Sénégal. Ɗin mbusuji noon foti ko rentede payene 24 heures. 24 heures e oɗo subaka hande ne wayno kañum arti ko ganduɗa ko ɗum woni ko haalano tigui hanki toon to ɗo e nder leydi men Sénégal ko fate banggue gueɗe Oxfam hani e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gaddi tigui haalullaji no fewi e nder hen noon ene wayno jayde nden ɗon 24 heures ari koko fate banggue laynugol ko wiyete ko hono debbati gorkati ɗo e nder leydi men Sénégal tawi noon tekkirodi ɗum ko gomo wiyetegu Oxfam hollite noon wonde ɗum ɗon ni ko gueɗal ngal ganduɗa ngal heewi dille no fewi kono tan yimɓe hewɓe ganduɗa ɓe ko mantiniɓe cuuti hen konnguli gaddi hen kadi jamiroji munen ko wayno Moustapha Diakhaté kame oustas Alioune Sall kañumen yiddi munen tan oɗo saaha koyo gunɗon goomu Britannie naɓe yaltine ɗo e nder leydi men Sénégal Mam Mactar Gueye mo ONG Jamra kañum holliti wonde Wali Seck kañum tan joni joni on nimsi e saabu ɓornade oɗo t-shirt mo ganduɗa o addi tigui gulali e luukali goɗɗo kalɗo hen ko ceerno Bokum holliti wonde ko ale saago tigui joni joni o laamu ngu adda hen jabol mo ganduɗa ngol ko jabol tigui ha joni kewgol doole no fewi Adama Coulibaly mo ganduɗa kam ardi woni directeur régional Oxfam ɗo hen Afrique banggue hirnague o wondi o wati holliti wonde ina wayno tan yidde mabɓe wonano tan joni joni o laynude ko yewti ko e ha joni debbati gorkati ɗo e nder leydi men Sénégal. Ko waɗanno waɗi ha gayni paɗen koye Dakar Times. Dakar Times e oɗo subaka hande ene wayno kañumne kadi haali koko yewti koye on ɗon fannu jayde Dakar Times nde noon ne wayno joni joni o nde ari ko ganduɗa ko ɗum woni laynugol tumangol ko fate banggue debbati gorkati tawi noon tekkirodi ɗum ko gomo witegu Oxfam jayde noon wi ne wayno ko deƴƴere mantinide e nde Amadou Ba jagoɗo kalfinaɗo ko fate banggue gueɗe caggal leydi men Sénégal holtama noon wonde o saaha ala tan
tan ko foti wonde haaju makko e makko kanko jagorɗo so wona tan joni joni ne wayno noddude walla mbiyen wadde convoqué mo ganduɗa o ko gardiɗo tigui bureau régional Oxfam ɗo e nder leydi men Sénégal haalde e muɗum famodira e muɗum ha heeɓi hen ko laaɓi ha tengti noon e rokkude ɗum ko yuti ko e jooɗorde woni ñiɓirde ɗo e Dakar wuuro lamorgo leydi Sénégal ko wona ɗum ko omo ganduɗa o ko gardiɗo on ɗon bureau Oxfam ɗo e Sénégal holiti noon o holitama wonde alay saago tan o yaltina ko ganduɗa ko ɗum woni hono cimtol walla mbiyen meyi mo ganduɗa o addi tigui e dille no fewi ɗo e nder leydi men Sénégal. Critique e jayde critique oɗo subaka hande ne wayno tan haalata ko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe hono gulali lukali garɗe ko fate banggue contrat pétrolier woni tan ko addi ɗo hen gulali no fewi ɗo e nder leydi men Sénégal e nder hen noon jayde ina suuti konguɗi mo ganduɗa o ko Abdoulaye Makhtar Diop mo ganduɗa ko grand sérigne ɗo e Dakar ko natal makko tigui woni hen kanko on ɗon grand sérigne ni holitama wonde o tulmini omo ganduɗa o ko wadda e ɓesgu muɗum woni Abdoulaye wadda tigui e ɓesgu muɗum ko ɗon tan o lawƴi omo ganduɗa o ko Macky Sall. eyyi Le Soleil hande noon ɓuuri haalde koye coftal ɓalli tigi ne won noon ko ɗum woni ko yardate ataye e oɗo saaha hande mo kalaten ɗum ɗon noon ko yewti koye coupe d'Afrique des nations jayde noon woni jayde Le Soleil ko jayde gendiri jayde noon holiti wonde ene wayno oɗo saaha CAN 2019 Sénégal e Bénin ne wayno ko janggo so Allahu lamɗo jaaɓi on noon quart de finale noon ko quart de finale mo ganduɗa o tigui jogaɗo huli no fewi saabu tan ko teskoyde jayde teski wonde ina wayno ko mawɓe tan goni e fiyede sukaɓeɓe ina goni tigui e ƴellitade no hannirta ni ɗum koto banggue e kippuji jaaɗi toon to coupe d'Afrique. yo Allah wallu leydi meɗen paaɗen koye stade tigi jayde e stade ko ɗon tigui guddirten jayde kam ne heriri ko yewti ko e coftal ɓalli ha tengti to banggue football jayde noon ne wayno arti ko yewti ko équipe gendijo leydi Sénégal ha tengti noon e ko fate banggue pottiral janggongal woni leydi men Sénégal e dowla Bénin ene way noon ko photo ganduɗa ko Kouyaté e Lamine Sané kam e walla mbiyen Salif Sané omo ganduɗa o ko Kalidou Koulibaly holitama noon wonde ko namdal waɗa beele Koulibaly yadata koye Kouyaté walla koye Lamine Sané omo ganduɗa ko biteɗo Lamine Dieng ina jabto hen holiti wonde noon ko logique manam yimɓe kala jiiɗi tan koyo Koulibaly sengodir ɗon e Salif Sané omo ganduɗa noon ko biteɗo Alimal kañum holiti wonde jaggude Kouyaté beele tan ina jokka gollal ngal ha ɓuura matinade no hannirta ni to banggue joni joni o ko Aliou Cissé jogori hutorade to banggue bitruji muɗum ko omo ganduɗa ko Balde Sarr kam e Mané to noon ko réaction mo ganduɗa ko Patrice Talon horeje leydi dowla Bénin holiti noon wonde yidde mabɓe oɗo saaha tan ko ñamde mbarodi tata ɓeeri e nder coupe d'Afrique oɗo mo gonɗen gasi heelaɓe ceerno Aissatou Ndiaye. Amadou Moussa jarama wadde noon paaɗen tan koye ɗum ko ganduɗa woni fait divers walla mbiyen gueɗe rendo fait divers o noon hande fayi ko to ganduɗa woni hôpital Le Dantec noon ena woodi tan mo ganduɗa ko jignaɗo walla mbiyen jignaɓe cukalel ganduɗa ene woppono toon gueɗe ɗon cukalel noon caggal nde jibina ari tan ko timmani walla mbiyen ari ko lebbi jeeɗiɗi walla lebbi jeegom caggal ɗum noon ɓe nangui ɗum toon nde yaltugol ngol yonti ngel ɗon cukalel wiya tan yiyate wawata yaltude saabu yoɓani ko ɗum woni konngudi jignaɓe kanko directeur mo hôpital o noon o wi ɗum wodani ko woodi ko tan woni ko wasde famodirde walla mbiyen ko jignaɓe woppi toon ɓeɓe ngel woni ko ganduɗa woni cukalel ngel walla mbiyen liriyal ngel ko ɗum addi ɗum woppede toon ɗum noon addi haala hakkude moɓe lurodiral ha ɗum tan saaɓi haala ka yaltude boowal kamɓe hôpital o noon ɓe caltima ɗum ha laaɓi cer ko ɗum wonno komin gaddano moon ko wiɗon tan on jarama ko mo ganduɗa woni Samba Diop wonno caggal caméra ji équipe muɗum Amadou Moussa mi woppuma bandiraɓe a jarama mbaynodiren golle ma jooɗi peewi Aissatou Ndiaye en jarani bandiraɓe tigui e battugol mabɓe hakkille e Ayaw Pindi TV golle mabɓe jooɗi peewi wadde dokkodir mabɓe tan aadi janggo alarba so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama.